Mi yago don, mi yago don, miɗo wi ko oɗo. Holo mi hersinta Mama e Jal. Mi fetti fi Mama e Jal, nana. Ella ala, si ko mbuuɗi ko kanŋe ko fi ma Jal. Wata seytin Jalla Mama e Jal. Mi fetti fi Mama e Jal, hiya, hiya. Mo inni yo jooɗo sikko on tigi añon hara ko fii mo. Ɗi bandi ar taw ma ko suudu ɗon o tawe ko suudu. Kono ɗo ay ko a yeyi ɗaɓɓoy. Hi? Allahu Akbar. Min ɗo mi ani ɗum ɗo. Juuɓe ɓe nge ɗuɗude min ni ko an. Lil Jay. Si welay wulay, si welay wulay. Mi yago don, mi yago don, miɗo wi ko oɗo. Holo mi hersinta Mama e Jal. Mi fetti fi Mama e Jal, nana. Ella ala, si ko mbuuɗi ko kanŋe ko fi ma Jal. Wata seytin Jalla Mama e Jal. Mi fetti fi Mama e Jal, hiya, hiya. Apolo yaade mayanka mon. Aduna e yajude mi yewti ka mon. Neeɓi moƴƴa quoi, wallahi. Min tigi hari mi hawji lan falno yaltugo. Mais ko onon mi habbino. Embouteillage ono ɗuɗi few, andi ko cause ɗa fayda. Eyyi, ko jiwo ɗo mi mari mo nattan toon lamba ɗon andi programme ji ɗi. Bébé. Ari ɗo. Embouteillage ono ɗuɗi few. Accu alagol trop, oya ari ɗo, ari. Embouteillage ono ɗuɗi few. Ɓuri jam. Maya. Esiraaɓe. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Esiraaɓe, kori jam. S'il te plaît, ari ga. Esiraaɓe, kori jam. Esiraaɓe ko C'est pas logique. Esiraaɓe. Maya. Hakkunde ma Allah ko anni. Iɗon andidiri esiraaɓe. A wuri seeɗa ma yi poma. Ko anni. Esiraaɓe, ko ɓe ngwanni. Honno? Ko ɓe ngwanni. Oɗo ko geɗal to Aliou Keita, Dongora. Koto Aliou Keita. Ko geɗal do maɓɓe ni, ko o ɓe okki lan, ko sonnaajo an wonni. Koto Aliou Keita, ko kanko muyni accani lan. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. On non ko koto an nene gooto non. Ko woni wona men baaba gooto min e ma. Esiraaɓe. Esiraaɓe ɗo ko no woni? Esiraaɓe mi waalodike ɓiɗɗo. C'est pas logique. Non, esiraaɓe. Wona ono waɗi en law. Ko ɓe ngo yawi lan. Esiraaɓe wona ɓeyngu mum, esiraaɓe. Ko ɓe, wallahi billahi tallahi ko ɓe ngwanni. Esiraaɓe ko on yo les réseaux sociaux min e o ko ka Facebook min o mi yewti. Wona hay inde makko nden o windi ka Facebook. Esiraaɓe, o accident ɗo. So yi ha o waɗi, ko tawdema hande ɓeyngu an o ɗo o teddina lan. So teddino lan, Allah danday mo. Allah dandayno mo nde bonnere nde waɗɗo. Wona ono, ko kanko. Jikku ma wa hetti. Kono Allah jarama. Ɓay tun, woni ko famille ma on borondiɗa e mum. Ha? Allah yoɓete ko waɗɗa ko. Esiraaɓe. Esiraaɓe, o wacca hakke. Debbi Allah ndirɗen, accu hakke yandage. Kono sabu o ɗo. Esiraaɓe, acci hakke ɗum yewtan ko gorko. Esiraaɓe wona min. Min mi iwɗo. Iwduɗo à l'âge de 16 ans mi iwɗo. Min koye pay koye fof ɓe en ko heɓa hari min mi annda. Min mi nan koto an mari ɓiɓɓe. Ha hande mi toɓɓali yitere an ɓiɓɓe koto an. Esiraaɓe wona min esiraaɓe. Esiraaɓe, ɓallaɗi kono famille on. Gere toon. Esiraaɓe, mi sori on, mi jeeji on. Non, mi annda. Yaafe. Non, toon jeeja, min Esiraaɓe, yaafe wona min. Erreur wona min. Min o ko ka réseaux sociaux men foti esiraaɓe. Famotire toon, jokken toon quoi, hein? An kadi no wanno haalnaala. Si goɗɗo lanndi ko innde famille mum, innon onon ko kaari e kaari. Kono hari winnda innde famille ma on ka Facebook ma. Hara ƴettaali innde wo innde waɗa e ma. Mi anndaali ɗum ɗo. Min ɗo, mi annda, si mi annduno ɗum ɗo mi wattaano. Kono min mi jeddata. Ari. Ar ɗo. Yo yiida e moodi ma toon. Si, yo yiida e moodi ma, fi Allah. Min kan hersa ɗo, gooto yiɗata lan. Aduna e yaajude mi hewti ka mon. Juuɓe ɓen e ɗuuɗude mi inni ko. Miɗo e jam. An le ton tan alaa ton. Ɓen ton fof ino e jam. Wallahi. Hay fii no buy, hay fii miɗo e jam nani. An le ton. Kamɓe ɓe yalti. Ko honno ton fii aawugol ngol dabbunde? On ɗo wallude ɓe moƴƴa. Awa, si Allah jaɓi, awa, awa, awa. Yee, awa ɗon moƴƴi. Ne? Ee, haa jooni ɓe waɗde toon mariage ji? Toon labanooma on. Ka maison de jeunes. Ee, awa, awa, awa. Problème alaa ɗon jooni. Min kay jooni miɗo ndaarde no mi yaara nder ɗee balɗe ɗo, si Allah jaɓi nan. Awa, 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 na problème. Hara mi hewti si Allah jaɓi min kadi. No ɓadori ko woni wo on anndinay lan, hara mi hewti min kadi. Awa, miɗo yuuro ɓen ton fof si Allah jaɓi. Awa, awa. Mi yottinay si Allah jaɓi nan. Ñalla e jam. Kono nawlu. Ko ɗum waɗi min? Hari ko mi heɓi mariage am on hewti. Min no mi reedi. Min mi anndaa si mi noddata o, mi haalana mo fof. Kono noon, mi annda timmi tawo e hoore. Anna timma. Noddaa mo, haalanaa mo, innaa mo ka reeduujo, innaa ma ko hombo reedin ma. Innaa ma ko bambi, ko haa janngo, hara ko honɗum tigi hoolotaa. Ka haala ɗo ko hakkunde men nder ɗo woni. Ko hakkunde men ka woni ɗum. Ta wowlan mo hannde, ta wowlan mo janngo. Waɗu ɗon semblant, yewton ɗon, waɗa comme si tout va bien chez toi. A faami? Wona cool. Ta noddu mo haalnaa mo ka reeduujo hannde, ta noddu mo haalnaa mo ka reeduujo janngo. Sa yi hannde ɗum ɗo waɗi ko muuyɗe Allah ɗen. Ɗum ɗo kadi feƴƴay jooni. Ɓe ne luttata welde ɗum. Satteendiiji gon ton si ariima anndu ko hoyeendi woni arde yeeso. Jonnu Allah. Mais ta wowlan mo ɗum ɗo few, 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 few. A nani ko mi haalan maa ko? Ta wowlan mo, a nani? So noddiima yewte haa moƴƴa. Ko hay neene mi haalanay ɓe ɗum. Parce que mi e maɓɓe men fuɗɗike yewtu. Mi haalanay ɓe. Si tawi woni o noddi ɓe o ɗumannike, ta ɓe noddu mo ɓe haalana mo ɗum hannde, ta noddu ɓe haalna. En faamondiri? Accu wullugol. Anndi ɗum sonjete? Ndaari no wawɗaa hannde. A lanni horaade, ɓanndu maa ndu fof lanni. A alaa ñaamude régulièrement. Hiɗa anndi le ko woni kon ka reedu maa no besoin e ñaamude. Accu waɗugol souci e hoore maa, nan. A nani? Anndi ndiyan ɗan lanni hibbude ɗan nokkotaako. A nani? Immoyaa ka suudu. Immo ka dambugal ɗo, jooɗagol e dambugal ɗo.